الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا. يا أيها الذين آمنوا, ya onon nuɗɗinɓe. En mbi to a nani يا أيها الذين آمنوا fu taskita ngi'a ko warata ɓaawo ton. Ɗum umroore na ko haade, ko malla umroore be haade fu waran. Woodi ngol en janngino umroore be haade fu wari haa muuɗum. En ndaara ngol bo, aya ka bo. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا. يا أيها الذين آمنوا, ya onon nuɗɗinɓe, goonɗinɓe woodeende Allah seniiɗo, tindinooje maako, inɗe maako, goonɗiniiɓe kanko tan tagi mobgal tagle fuu, kanko jeyi tagle man. O woodi inɗe maako booɗɗe ɗe hertori mo be tindinooje maako booɗɗe. Nden kanko tan woni deweteeɗo kadi be goonga kam. Nuɗɗiniiɓe woodeende malaa'ika'en Allah, defte Allah, nulaaɓe Allah, nyande darngal, hoddiroore hayru be sharru. Ngam amanu, nuɗɗiniiɓe ɗo, kamɓe woni bolwanteeɓe, kamɓe woni nafitoranɓe be waaju. يا أيها الذين آمنوا, ya onon nuɗɗinɓe, إذا لقيتم فئة, to ni on potti جماعة كافرة, jama'aare kufrunde, jama'aare heeferde, jama'aare wulunde woodeende Allah be rewgo Allah, فاثبتوا, tabite, لقتالهم, ngam haɓduki e maɓɓe. ولا تنهزموا, taata kawe. Onon kande on ɗon nuɗɗini Allah ceniiɗo, on annda kadi Allah wallan on, kanjum to on fotti be heeferɓe, onon ka taata ndogge. On fotti be maɓɓe ɗo ngam ɗume? Ay, حاربتم جماعة, to ni on haɓdi be jama'aare kufrunde, jama'aare heeferde, ngam haa on kaɓa e maɓɓe. Kanjum tafsiroowo men wi, لقتالهم, ngam haɓduki e maɓɓe. ولا تنهزموا, taata kawe. Onon ka taata ndogge kadi. To ni nde on laati on muumini'en, on nuɗɗinɓe, taa on nanda ba ɓe nuɗɗinaaki kadi. واذكروا الله كثيرا, inne Allah no ɗuuɗi. ادعوه بالنصر, do'ore Allah be nasaraaku. Tore Allah seniiɗo nasardina on, tore Allah seniiɗo walla on. Haa ɗo o wi, واذكروا الله كثيرا. Zikiri ɗum ɗon mooɓi kuuje ɗuuɗɗe. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, ɓurɗum yiɗeego bolle haa Allah nayi, torrataama be ko a fuɗɗiri fuu. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Ɗo nder ɓurɗum yiɗeego bolle ɗe heedi Allah. Sakko nder lewru suuma e lisma wiigo ɗum kadi. Taa laata ko naa suuma e bo taa laata ni nyalla haa hiira a wi'ay ɗum ko nde 100 kam. Lismu bolle ɗe Allah ceniiɗo ɓuri yiɗugo ɗo, a tawa mbarjaari ma ɗuuɗan yande janngo. واذكروا الله كثيرا, inne Allah no ɗuuɗi. Ay ادعوه, ndo'ore mo, بالنصر, be nasaraaku. وما النصر إلا من عند الله. Walaa har ballal ka woni ko ena heedi Allah. Tore Allah kadi. Taata on ngi'a ngam on ɗuuɗɓe, on tamma ngam man on heɓan on jaalo heeferɓe. Kay, sey on tora Allah ceniiɗo. Julɓe yande Fathu Makka, nde ɓe ɗuuɗi, ɓe ngaɗi 12,000, ɓe mbi nde ɓe dillan haa Hunaynu, ɓe wi hande ka en jaalataake ngam famɗuki kam. Nde ɓe potti be ɓen man, ɓe doggi. Sey ɓaawo ɗon nde ɓe lorti kadi, Allah seniiɗo nasarɗini ɓe, walli ɓe kadi. Ɓe heɓi jaalorgal. Kanjum ta gawkine, ta ngi'e ɗuuɗugo mooɗon. Ud'uuhu bin nasri, tore Allah be nasaraaku. Tore Allah be ballal, o walla on, on heɓa on njaalo heeferɓe. Wal muradu bi dhikri ma yasmulu du'a. Muuyo be jikiri ɗo ko mooɓata du'a fuu. Jikiri bo ko ɓuri teddugo nder muuɗum, janngugo Qur'aanu. Qur'aanuure nde walaa jikiri fotata be maare ma sakko ɓura nde. Janngu Qur'aanu jemma e nyalooma. Iza kunta fi hammin wa ghammin wa ghurbatin faqra kitaballahi tanju min alhammi. Aɗo wondi be sunooji, aɗo wondi be numooji, aɗo wondi be ɓillaaji, aɗo wondi be nyawuuji. Nder sunooji man aɗo wondi be yimɓe taƴii ma. Nder sunooji man a bembuɗo, a anndaa to a yahata. Janngu Qur'aanu, toru Allah a hisa. Naafu, janngu Qur'aanu, toru Allah a hisa. Qissa goɗɗo feere, o laatake o ɓillaaɗo. Nden o laati kanko man ɗo, o ɗon bana goɗɗo en wi'ata bambe ɗon. Yaha rondana yimɓe dongal, imma jippina dongle, imma wa'ina dongle haa moota, imma ronda yarana yimɓe babal kaza, ɗo woni kuugal maako. O be teeɗiɗiraawo maako bo, ɗum o waɗata man ɗo, kanjum o heɓata o nyaama, kanko be teeɗiɗiraawo maako. O ɗon yi'a ni bana o ɓilla, ɓe ɗon nder wuro mango. Nden haa wuro go, saare maako ɗon dow laawol. Yimɓeeji pat nyiɓi ci'e mbooɗi. Laawol tankaama wooɗi, waɗi goudron. Jonta ka deydey pellere ɓe ngoni ɗo, sey saare maako on woni nyiddunde. Saare maako ka sey o waɗi tolji on, jonta ka o ɗo tappi tappi ngam taa ɓe ndaara nder saare. Ko lutti bo andirji ko taari ɗon fuu. O ɗo heddi be goɗɗo jam jawdi. Goɗɗo go sey wari wi'ata mo, "Kadi a yi pellere nde wooɗi, jotta kam sorranam saare ma nde. An njaha haa ɓaawo wuro, a heɓa babal mangal ni. A sooda be seede luttuɗe, a nyiɓira lutta. A waɗa haaje ma, min bo haa mi nyiɓa haa ɗo kam wooɗa. Na a yi saare ma ɗo nyiddini nokkuure nde." O wi, "Oho, non non. Saare ɗo mi roni haa baaba. Kadi Allah kam feesa dokkaljo. To Allah hoynani yam, mi heɓi ko mi nyiɓira, na wooɗi mi nyiɓan. To non waɗaaki bo, nde jooɗa ɓiɓɓe am ndona, mbela Allah hokkan ɓe ko ɓe nyiɓra." Nasalullah salamata wal afiya. Innal insana la yatgha. Ha? Ndey on? Liman wolwanam le? An ra'ahu staghna. Yaɓata salo a nanata ɗo. Ɓi Aadamaajo ƴaggoto. Allah rena min be ma be oya fu. Yaake nde ƴaggaare man waɗata, an ra'ahu staghna. To o yii mo kanko hoore maako o jaynitake. Jawdi ɗon, sukaaɓe ɗon, laamu ɗon. Ko fewre to o fewi ɓe mbi'a goonga. Yo, yaake man ƴaggaare waran. Jam jawdi go sey ɗum ƴaggi ɗum tan. Dilli ɗaɓɓito e ardiiɗo. Jonta kam nda, nda, nda habar. To a yiɗi lenu a laara fattude ka jaare ɗo wayne jiiɓi nde sam. Waɗu no a watta fu o sorranam mi saare maako ɗo. Haa mi heɓa mi nyiɓa wuro men wooɗa. To ardiiɓe bo na yiɗi wuro wooɗa kam. Ƴewni mo o wari. Noy wayne haa pellel ka jaaɗo ɓe mbi saare ma tan wonni wuro. Sorran le yimɓe nyiɓooɓe nyiɓa. O wi, "Oo, kadi na mi saalata ko Allah waɗi. Ko mi heɓi kam mi bona, mi wor haaje nyiɓugo." Laamiiɗo wi mo, "Accu wolde ma a wolwata ɗo. Mi hokki ma lebbi 15. Lebbi 15 ɗo to a nyiɓaay pellere nde miɗo sorrana nde goɗɗo." Wooɗi, o kana koyɗum haa Allah, o dilli. O jooɗi nden o hiisi no o waɗata. Sey goɗɗo feere wi'ata mo, o yahi, debbo maako go wi'ata, "Kon to a yahi ƴami moodibbo no a waɗata? Bela Allah hoynante." Nan haala ɗo boɗɗum. Haala janngugo Qur'an be haala du'a ɗo siftinirimmi. Nde o yahi haa moodibbo, wi'i mo yo, Ban deydey a andi wakkati juulugo, wakkatiji juulugo ɗon jowi diwatama ɗo. Waɗan Qur'anu bo wakkati mum tata diwe, janga Qur'anu. To a jangi bo a tora Allah. O wiyata modibbo kadi ba wakkati ndeye handi, o wi to a juuli subaha, jooɗu ha juulirde, jangu Qur'anu, tata wurta. Ta to nange fuɗi ɓamti seeɗa, a naafa darɗe ɗiɗi a ɗiɗaɗe. A tora haaje ma, Allah hoynante. O ho'iri ɗum ha nder ɓernde maako be imanaku be gonɗinki. O jangan Qur'anu go nde weeti fu. Ha nder ɗon go se fe'ani mo. Kadi useni kon to o dilli jahangal o yiiloy o laari kam. Jam. Ha ceede maako ɗe o mari no. O ho'i ceede booro jowi nder ton luttuɗe o hokki debbo maako. O wiyata ɗum ceede ɗo, hoosuɗe a waɗa a tamsa ko makala a waɗa ha yonde men ɗo, a waɗa ka sorrugo a heɓa ko a nyama be ɓikkon. Min ha mi dilla mi yiiloya nder duniyaaru, yimɓe fu to yiilina Allah ɗo hoynana ɗum, bela Allah hoynantam. Debbo wi yo Allah walle. O wurti o tawi mota manga sardi dillat. O ƴami chauffeur go, "To a yahata?" "Mi yahan wuro Kajawo." O wi, "Min bo mi yiɗi yaago ton, yaram le." O wi, "A andi wuro man kana?" "Mi anda, mi meeɗa yaago." O itti seede o hokki mo. Ɓe koyi laawol, ɓe ɗon dilla. Har ɗon go ɓe yahi ɓe tawi ba'itirawal gongal feere. Sarje ma mota go ɓuri nga, nga fotayi wa'itigo ba'itirawal ɗo. Nga kaasi. Nde ɓe ndari go, chauffeur wiyata moto boy mum, "Nda ya ha gurel yeeso ɗo, a tawan haaɓe ɗon ton. Ɓe ngara ɓe mballita en. Jotta ka ɓe ustina en dongal mota ɗo, ha en heɓan en ba'itira townde nde." O yahi o ƴewni haaɓe go, ɓe ngari. Ɓe ndaari mota, ɓe wi, sey o hokka ɓe booro 60. To o hokkayi ɓe booro 60 fu, ɓe memata mota man. O wi booro 40 o mari, ɓe sali. Sey ɓe mbolwi be wolde maɓɓe. Ɓe mbi to o hokki ɓe booro 60 ɗo ma, ɓe ronda buhuje man, ɓe mba'itina to mota go eri townde go, ɓe lora ɓe sarja ngal ɗo dilla. To o sali o hokkayi bo, en accu to jemma waɗi en ngara, en tappa ɓe, en kosa kuje maɓɓe fu. Ase motoro boy nanan wolde maɓɓe go. Nani. Sey o yecci jagorɗo maako, "Nda, nda, nda ko yimɓe ɗo mbolwi de be wolde maɓɓe." Ɗon go toye goɗɗo go, ɓe ɗo wi'a mo Jaabu Bambe. O ɗon ɗon. Sey o ƴami chauffeur mota go, "Booro 40 ɗe a wi ɗo ka ɗe ɗon na?" O wi, "Ɗe ɗon." O wi mo, "Hokkam ɗe." "Mi hokka ma a waɗa noy?" O wi, "Na haaje ma ka dongal ɗo usta yaha dow townde to. Mota to wa'iti en sarde en dilla na?" O wi, "Oho." O wi, "Hokkam ɗe." O itti booro 40 o hokki mo, o waati ha jiiba maako. "Maɓɓitina ɓaawo mota." O maɓɓiti. O waɗa ni, o heddina ɓaawo maako ni, o ronda buhure. Sey to o wa'iti ni, o timmini, o wallina. O lora kadi bo, o wi motoro boy, "An kay aynu ha to, an jam mota, an bo daru ha ɗo." Ha o usti buhuje. Jotta ka mota wa'itan na, nga wa'itan. Mota go wa'iti timmi. O lori, o rondi ɗe, o sardi mota. Halas, ɓe laami, ɓe dilli, ɓe yahi, ɓe jottoyi wuro. To, har ɗon ɗo, nde o ɗo fuɗɗi rondugo kadi bo, ɓeya go lori wolwi fayinta. Ɓe mbi ɓe tumbira mo, ɓe koppa mo. Jotta kana o yiɗi ɓe haɗugo keɓal. Motoro bo wiyata, "Mi nani ko on bolwata dey. Amma o ɗo mo ngi'oton ɗo, to on ɓadi mo, moy fu o hela ɗum, o yewa ɗum ba yewgo leggal o sakkina. To on ngiɗi bo ponde on yi'a." Ɓe kultori. Jam, o rondi buhuje kam, ɓe sarji buhuje nde mota wa'iti go, ɓe maɓɓi, ɓe dilli ɓe yahi ɓe yottoyi wuro. Nde ɓe njotti, chauffeur ƴami mo kadi, "Mo andi ha wuro ɗo?" O wi, "Wala mo mi andi ko goto." Ɓe yahi, woodi saare ɗon, saare haya, o yahi ha o tawi goɗɗo go. O wiyata, "A woodi suudu na?" "O woodi." "Suudu fu noy yoɓata jemmaare?" O wi, "Booro, booro." O ɗo itti deydey heede lebbi ɗiɗi, hokki mo. Hokki mo nyamdu bo nyalomaare fu, o ɗo ko nyamata bakin lewru. O wi, "To nda ko ɗo am kadi hakkilan mo." Jam, on kam lori dilli wuro maɓɓe bo woto. O jooɗi ɗon go. To o juuli juulirde ni, kanko o wurtata. O ɗo janga Qur'anu maako, sey to naange fuɗi, o dilla o wancoya nder wuro. Har ɗon go kana seede ka booro 40 ka o heɓi, nde o ɗo wari hotugo, o hokki ɗum booro 30 yarana mo saare. O luttiri be 10. Ɗon go, ha ɗon go, o fasitay sam, o ɗo waɗa do'a maako ba o ɗo wino. Seeɗa go, o heɓi kuugal kam, o ɗo huwa kuugal maako naane ma, o wowi rondugo kuuje. Nde yotti, ɗum neeɓi seeɗa, woodi mo ɓe waɗi ardiiɗo haala kirsol haa wuro man, sey mayna. Ɓe ɗaɓɓiti moye ɓe numata adiliijo ni, jonta haa ardina ɓe haa kuugal kirsol ɗo. Jam saare haya go sey yeccoyi ardiiɗo wuro. O wi'ata woodi mo weeri haa am to. Kadi miɗo yi'a ba alaama adilaaku ɗo haa maako. Noye alaama adilaaku maako? O wi ko o wari ɗo, mi meeɗay yiirugo mo kallungal ko ngale, koyna kuugal boongal. Kuugal boongal ngale a anndiri mo? O wi tun o juldan be yimɓe haa juulirde, to o juuli subaha bo o wurtata, o ɗo jannga Qur'an, sey to naange fuɗi ɓaŋti seeɗa, o naafa darɗe ɗiɗi, o lutta wurtugo. Yowwa, ardiiɗo wi o, o waddu mo, o waddi. To, ndaa kuugal ngal min yiɗi, ngal min mari jotta kam. Ɗum ɓuraay bo lebbi seeɗa. Jonta kam min yiɗi a ardana ngal. Amma to a ardani kuugal ɗo, haa kala nagge fuu, a ɗo mari sumpu 100. Na'i bo nyaloomaare fuu kasata na'i 100 be gelle hirsete. Nagge fuu a ɗo mari sumpu 100 arta. A arda, a laati ardiiɗo. Ko watta mo yerdugo kadi? O yerdi, o jooɗi, o ɗo huwana ɓe kuugal go. Ɓaawo lebbi seeɗa ni, o tawi o heɓi seede ka ɗuuɗi. Yande feere nde soferjo go, nde wari pat o wi'a yotta mo, nde wari o wi'ata mo to, hande kam to a hootan, yeccam nde a hootata fuu, accu kuuje am ɗon, kuuje am tan a rondata a horana. O soodi kuuje nyiɓaalo ko nyiɓirte kam fuu. O yoɓi oɗo, o sardi kuuje hoori haa saare maako. Kadi bo ɓaawo ton seeɗa, o sardi kuuje feere, o hoori seeɗa, o heɓi mootayel maako. Ɗum waɗi lebbi 10 e seɗɗa na, o wari o nyiɓi saare ka wooɗi, saare ka sey bana maare. Wakkati ɓe ƴewni mo ni, haa ɓe ewtani, ɓe tawi kay, saare ka nyiɓi wooɗi. Ah, wayne a sorrani goɗɗo saare man na? Mi sorray sam. Kadi na Allah feesa dokkeejo. Allah hokki am, mi heɓi, mi jayniti, mi nyiɓi. Toy jotta kam mo jawmu ceede go wiino sey o sorrana ɗum saare be doole go. Accu kuuje ko ɓe waɗata, layɓa ndiyam salte dilla nder saare maako, ɗume ɗume kam fuu, o wolwa ma ɓe njala mo. Yo, jotta kam, o ɗo go sey kayum bo talkiɗi. Nyamaale waɗi ɗum. Yaake nde o waroy ni, o ɗo sey wi'ata mo, kadi keddumino o, ndaa no mi wa'i hannde, walaa no mi woni sam. Nyamaale waɗi yam, mi yiɗi seede salori yam heɓugo. Kadi mi heɓan miliyon 3 haa ma, mi hokka ma ɗereeji saare am jingina na? O wi'a, a waɗu. O hokki mo miliyon 3 go. O jaɓi ɗereeji saare ka jingina o resi. Ɓiɓɓe taari, taari, Allah reenu goɗɗo be ɓiɓɓe bonɓe bo. Jonta kam, ɓe ngiɗi ɓe sorra saare. Mo ɓe ngeeni saare fuu, ƴama ɗereeji saare. Ɓe ƴama baaba ɗereeji saare waɗa. Baaba safti wi ɓe ɗereeji saare ka ɗo haa wayna keddumen ɗo dey. Seede miliyon 3 mi jaɓi haa maako. O soodan ka fuu sey be maako. Ɓe yahi ɓe waɗi soggu be maako. O soodi saare, o hokki ɓe seede luttuɗe. Saare ka pat o marti. To, kanjum kadi haala qissa nder ton kam, ko laati tilimɗum nder ton, lismaago ɗowtanaago Allah ceniiɗo. Nden to juuli subaha jooɗugo ɗo jannga Qur'aanu, ɓaawo ton waɗa du'a muuɗum, ɗum huunde tilimnde. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, to o juuli subaha ɗo, o ɗo jooɗi haa juulirde man ɗon, sey to naange fuɗi, o naafa darɗe ɗiɗi, o lutta dillugo haajeeji maako. Useni an derɗiraawo, min be ma fuu, to woodi ko ɓillori en, mbaɗen ma banni na haa en ngi'a. A waɗan ni a laaɓka na? Fuɗɗu daga janngo, inchallah. Fuɗɗi daga janngo haa a yi'a ko Allah seniiɗo tammi hoynango ma. Neeɓata sam, sey ni to anniya laaɓay. Anniya goɗɗo ka laaɓa be Allah ceniiɗo, nden Allah humtana mo haaje maako. A yi hannde kam, deydey naange ɗo fuɗa njamndi 6 be minti 15 won hannde. Hannde dey mi wi'ma, janngo ka tema ustan fay. Nden kam to a juuli suba, a ɗo jooɗi, a ɗo jannga Qur'aanu ma haa waɗi 6 be reeta ni, naa fu a wurta. Hadiisewol ɗon, ngol Bayhaqi filli tammotoomi na, amma ngol tampugol kam, mo juuli subaha, nden ɗo jooɗi haa juulirde man ɗo inna Allah. Haa naange fuɗi, o naafi darɗe ɗiɗi, rak'atay shuruq ɗe wi'ete, darɗe fuɗuki naange. O windane mbarjaari hijju be al umra timmuɗi, timmuɗi, timmuɗi. Ni ngol wardi. Amma ngol daifa. To, derɗiraawo julɗo, accu wullugo Allah haa maccuɓe muɗum. Toru Allah ceniiɗo feesa dokkeejo. Allah ceniiɗo wi'i, "Waskurullaha kasiran," inne Allah no ɗuuɗi. "Ud'uhu," tore mo, "bin nasri," be nasaraaku. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, o wi'i, "Addu'a'u mukhul ibada." Do'a ɗum mbosam dewal. Huunde marnde yonki nde walaa mbosam bo nde wahande. Hadiisewol gonngol o wi'i, "Addu'a'u huwal ibada." Do'a ɗum on woni dewal sam. "Inna allazina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannam." Allah seniiɗo wi'i ɓen mawnitan ɓe acca torugo yam, acca do'oraago yam. "Sayadkhuluna jahannama." Ɓe nastan jahannama dakhirin. Aya gorka Allah seniiɗo wi'i, "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani." An Muhammadu, to jeyaaɓe am ƴamiima habar am, min o mi ɓadiiɗo. Miɗo jaaba do'a bo kala mo do'ori yam fuu. Allah waddi sarɗi ɓaawo ton. "Falyastajibu li." Ɓe ɗaɓɓitiranmi jawaabu. Ɗaɓɓitirgo jawaabu man ɗume? Nuɗɗingo Allah. Gonɗingo fakat fakat Allah jaabanan mo. Gonɗingo fakat fakat Allah humtinan mo haaje maako. To ɗum keɓal, to ɗum kisndam, to o tori Allah ɗo, o tabbitina fakat Allah seniiɗo waɗanan mo. "Wal yu'minu bi," ɓe gonɗinanmi, "la'allahum yarshuduna," ngam ɓe kandito. "Ud'uhu bin nasri," tore Allah seniiɗo be nasaraaku. To ni on fotti be heeferɓe, on kaɓan be maɓɓe, taa ngi'e onon ka ɗuuɗugo mon be marugo mon balmi be tiiɗal mon be cuusal mon tan he'a. I'i, tore Allah seniiɗo. "La'allakum tuflihuna," ngam tinon, "tafuzuna," tinon. Tina e won ɗume? On heɓa on humta haaje mooɗon haa ko ngiɗɗon. On heɓa jaalorgal, on jaala heeferɓe go. "La'allakum tuflihuna." Ɗum wardi bela on tinoto, amma to huunde wariri haa Allah seniiɗo, ɗum tahqiiqi, ɗum tabitinki on. Ko waɗi ɗum tabitinki? Ngam kanjum ɗo, li annahu wa'adun wa wa'adullahi la yukhlaf. Ngam iina on, Allah seniiɗo iini. To on tokki dow sarɗiiji ɗi fuu, Allah seniiɗo waɗan onon on tiniiɓe. Kanji sarɗiiji man ɗume? To on fotti be jama'aare heeferde, on kaɓan be maɓɓe, inne Allah no ɗuuɗi. To on ɗo inna Allah ɗo, sababu maajum waɗan kadi on keɓa Allah seniiɗo hokka on nasaraaku, on jaalo ɓe yaman. Ɗum man ɗo ɗum laatake, ɗum annda ɗum to ɓe fotti haa konu, taa ɓe ngaɗa hooloore, suknulla maɓɓe fuu ɓe suklora be innugo Allah ceniiɗo. Yo non julɗo an bo tata ɗuuɗu hoolo, so naani to laatake waaju haa hewtinana yimɓe. So naani to a laati a seetino, a ɗo ƴewna yimɓe haa wara juula. Amma so naa non ɓaŋtugo hoolo dow yimɓe ɗo, naa ɗum huunde yettaande. "Wa ati'u llaha wa rasulah." Ɗowtane Allah e nulaaɗo muuɗum, "wala tanaza'u," taata luure. "Takhtalifu fima baynakum," taa ngaabotire. "Takhtalifu," taata luure, "fima baynakum," heedi ko woni hakkunde mooɗon, "fa sakko ma tafshalu," kultoron, on kultora. To on luuri ni, kulol nastan nder ɓerɗe mooɗon. To kulol nasti nder ɓerɗe mooɗon go bo, "wa tazhabu rihukum," sembe mon dilla. No a mardi sembe fuu, to kulol nasti, kay, jotta kam suuno ma pargal tan. Goɗɗo wi'ma doggu ni a nyaari. To, kulol ɗo ka to wari ɗo, bononda waɗi. E ɗume sababu maajum? Kanjum woni luural. Taata waabotire hakkunde mon, taata luure. To ni on waabotiri, on luuri ɗo, on kultoran. To on kultori bo, haɓre go waɗataako, on ndoggan kadi. "Wa tazhabu rihukum, quwwatukum wa dawlatukum." Yaake man sembe mooɗon be dawla mooɗon fuu dillan. Asee nden kam, Allah ceniiɗo daga naane ma, kanko woni annduɗo huunde koo ndeye. Nden o faayidi yimɓe, daa no yimɓe waɗata kadi haa heɓa tabita, taa yo kulol wara har muuɗum. "Fal ikhtilafu yansha'u anil jubni." Luural ɗo ƴoŋta daga kulol. "Wal jubnu yansha'u anhu zahabu rih." Kulol bo ɗo ƴomta daga to muɗum dillugo sembe. Ngam to goɗɗo hultori kam, jonta ka wala ko o waawi koy na pargal. Ɓe wi yimɓeji men ɓoyma haa ɗo yaake ɓe njahanno konu. Nde ɓe njahi konu, jotta ka nde konu wuli, ɓe nani bappa feere. Nana an kam. Ɓe njadan bo be rewɓeji fuu. Ɓe wi bappa feere dawi rewɓe ɗo ka ɓe dilla ni konu ɗo wuli. Nde o yahi o yotti o wi, ɓe mbi enen rewɓe ka en dilla ni konu wuli jonta. Ayi, hultori o yecciti, o tammi kanko fuu nder rewɓe pat. To goɗɗo hultori ɗo dabare wonni. Nasallah salamata wal afiya. Ɗum Allah seniɗo barri yimɓe. Ta ngabotire, ta luure. To on luuri ni on kultoran, to on kultori bo halas, on wala sembe kadi. To on ngala sembe bo nden ka noy, nden ka ɓe jaaloto on. O wi, "Wa tadhhaba rihukum," sembe mon dilla, "quwwatukum wa dawlatukum. Wasbiru, muñe, inna Allaha ma'a sabirin." Ande Allah ɗo wondi be muyɓe. Nde Allah ɗo wondi be muyɓe kam, be ballal, be andal maako, ballal maako, jaalorgal maako. Nden ka to ni on laati on mumini en, on tokki ko Allah seniɗo wi kam, on on wonata jaaliɓe. Ko neeɓa, ko ɗum yaawa, fakat, fakat jaalorgal ka wonanan mon onon on. Yo kalimawol dawla, ngol ɗo mari maanaji feere feere. Dawla man ɗo ngol laatoto haa deydey ko huutinirte, laatoto jawdi. Nonnon dawla man ɗum laatoto bo fahinta to ɗum wari haa konu ɗo ɗume, haa ɗo ka wata sabari hukum ɗo wi quwwatukum wa dawlatukum. Yo, nden dawla man ɗo to laatake je haa konu laata, diwal jam'u muɗum. Nden ɓe wi to laatake haa laamu bo laata duwal, ɗo bo dawlaji feere feere. O nden ɗon man ɗo kanjum on goɗɗo darorto be muɗum, mo dawla muɗum ɓuri sembiɗingo fuu, kay ɓurata marugo sembe. Nden kam ta gaabi wona hakkunde moɗon. Sakko on kultora, sakko sembe moɗon dilla. Dawla ardungal haa woni fuu ɗo mari haaje yimɓe. Ɗabi'a meɗen haa yimɓe waɗi tato, haa nokkuure fuu ndotti en tato fuu a yi'an ɓe ardini goɗɗo gooto. To ardiɗo gonɓe ɓaawo maako, o ɗo mari haaje jam jawdi, o ɗo mari haaje ardiɗo ɗo, o ɗo mari haaje jam jawdi, o ɗo mari haaje jam andal, o ɗo mari haaje yimɓe cembiɗɓe nonnon haa jaati muɗum, o ɗo mari haaje yimɓe cuusɓe. Ɓe ɗo to gooto ngakkaniiɓe ni, a tawa bononda waɗan haa ardungal go. To an on laati ardiiɗo, a dawritina yimɓe man. Ko a waɗata fuu, tata fanyu nonnon a waɗa. Annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala mo ɓurata mo hakkiilo. Imanaaku kanko Allah leni wari andini en be diina fuu. Amma Allah ceniiɗo umri mo, "Wa shawirhum fil amri." Dawritin ɓe haa fii. An bo mbiɗa kay, an ka dawritinta goɗɗo, an tan a waɗan. A heɓata nasaraaku haa foroy. "Wa shawirhum fil amri, fa iza azamta fatawakkal ala Allah." Dawritin ɓe heedi fii, nden to a tayni jotta ka fakat a waɗan, to yoftu fii ma haa Allah, hoola Allah kadi, Allah wallete. Amma moodiɓɓe mbi, to a dawritinan yimɓe, a sarwoto yimɓe bo, sey a sarwa goɗɗo jam andal, kulo Allah, marɗo adilaaku. Yo, nden bo giɗo ma, kuuje ɗe ɗe kawta, nden nden a sarwa goɗɗo man, a huutinana be raayu maako. Ɓe mbi'e noy to goɗɗo man ganyo ma? Ɓe mbi ɗo bo ko o sappi ma. Kaja kam tata waɗu, yo waɗu ɗum kanjum on. Ngam ganyo ma kam ko sappete fuu ko torrete on. Wasbiru, muñe, inna Allaha ma'a sabirin, ande Allah ɗo wondi be muyiɓe. Goɗɗo muyɗo, mbarjaari maako ɗuundi masin haa duniyaaru be laakira fuu. Goɗɗo muyɗo, kanko on rewata Allah ceniiɗo. Goɗɗo muyɗo, kanko accata yedduki Allah. Wal asr, innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. A yi Allah seniiɗo wi kala yimɓe pat tabiti nder rusɓaare, sey nuɗɗiniiɓe kuuwi kuuɗe laaɓɗe. Ɓaawo ton o wi wa tawasaw bil haqqi, ɓe wasotiri be goonga. Goonga to goɗɗo muñayi, jogataaka. Goonga ba ƴulmere yiite wa'i. Haa a muña a joga ɗum na caɗɗum. Ɓe ngasotiri be muñal. To muñal ɗo wooda, goɗɗo rewata Allah ceniiɗo. To muñal ɗo wooda, goɗɗo accata yeddugo Allah, ngam woodi kuuje ɗe suunata mo. Nden nde Allah seniiɗo wi, "Wasbiru, inna Allaha ma'a sabirin." Muñe, Allah seniiɗo ɗo wondi be muyɓe. Aya gorka feere Allah wi, "Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi gayri hisab." No yeccaago mon muyɓe ɗo Allah ɗo hebbinina ɓe mbarjaari maɓɓe ko luuti hisaaki. Kala kuuɗe fuu limgal mum ni, alhasanatu bi asri amsaliha ila 700 difin ila adafin kasira. Kuugal boongal gootal, Allah sowana ma 10 yeru maagal. Allah sowane 700 bana maagal. Haa yaha cowi ɗuuɗɗi ɗi walaa mo anndi limgal man sey Allah. Amma ɓe mbi haa muñal, Allah wi, "Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi gayri hisab." Muyɓe, Allah ɗo hebbinana ɓe mbarjaari maɓɓe ko luuti hisaaki. Deydey ko a numata, a waɗa lisaafi ma, mathématique ma fuu ɓuri non ko Allah seniiɗo warjata ɓe. Deerɗiraawo julɗo, laatu nder muyɓe. Goɗɗo muyɗo o bo, kanko woni nder yimɓe wooɗa gikku en. A yi o muñan o acca yeddugo Allah. O muñan o ɗowtana Allah. O muñanan gendo maako. Moy fuu haa laata wi'a wooɗugo gikku ka bana wayne. Wooɗa gikkuujo bo, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi, o heɓan mbarjaari ndi goɗɗo baaloowo naafugo ñalla sumgo. Kanko bo o waali ɗaanugo o sumaaki. Yo wooɗugo gikku ɗon nder ko naadata ɓii Aadamaajo aljanna. Walaa goɗɗo booɗa gikkuujo ni nden na o muyɗo kam, kay waɗata. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi gayri hisab. Haa ɗo bo Allah wima, "Wasbiru inna Allaha ma'a sabirina." Muñe, Allah ɗo wondi be muyɓe, bin nasri, be nasaraaku, wal awni, e walliinde. Nden kam fakat to ni laatake sarɗiiji ɗi on kebbini ɗi, onon ngoni jaalotooɓe. Wala takunu kalladina kharaju. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. Wala takunu, tata laate, kalladina kharaju, ba ɓen gurtiiɓe, min diyarihim, ƴuggo e ci'e maɓɓe, liyamna'u irahum, tema, o wi girahum ka watta. Liyamna'u irahum, ngam ɓe kaɗa geelooɗi maɓɓe, walam yar'aw, ɓe surgilaaki, ba'da najatiha, ɓaawo hiski maaji. Jonta kam heeferɓe Makka go, Abu Jahli en gurtunooɓe ngam daliila geelooɗi muuɗum, haa ɓe njaha jotta ka ɓe paddana geelooɗi maɓɓe. Ɓaawo nde ɓe heɓi habaru geelooɗi maɓɓe kisi, ɓe lortaaki kamɓe kam. Nde ɓe lortaaki go, bataran ngam ƴaggaare, wa ri'a annaasi e yiinuki yimɓe. Hay sugaalu nokku ɓe mbi, "La narji'u hatta nasraba al-khumura wa nanhara al-jazura wa tadribu alayna al-qiyanu bi badrin fa yatasama'u bi dhalika an-nas." Ɓe mbi haa ɓe ngurti ɗo, ko geelooɗi kisi kanjum on ɓe njahananno, ɓe lortata, ɓe mbi min lortata haa min njaha nokkuure wi'eteende Badar, min njara mbalji ton, min looja geelooɗi, horɓe fiya bawɗi dow amin, ngimda min haa nokkuure wi'eteende Badar, yimɓe fuu nana bolwa ɗum ɗo, ɓe kultora min. Asee ɓe annda kamɓe mbi'en ɓe man ɓe njahan waatugo on, mannga maɓɓe man Abu Jahli. Allah seniiɗo wi, "Wala takunu kalladina kharaju min diyarihim batara." Tata laate onon muumini en kam ba ɓen gurtiiɓe haa ci'e maɓɓe dow ƴaggaare. To ɓe gurti man ɗo, wa hum Abu Jahlin wa man ma'a. Ɗum baaba majjere be gonduɗo e maako. Zalika annahum lamma balagul Juhfa. Kamɓe ɗo nde ɓe hewti haa nokkuure wi'eteende Juhfa, haa nokkuure to yimɓe meɗen ƴummiri heɗɗo harminta her muuɗum, amma jotta ndiyam moyti nokkuure man. Nde ɓe kewti ɗon, ɓe ndillan jotta kam haa ɓe yaha ɓe taɓɓa geelooɗi maɓɓe. Ngam habaru warani ɓe, Abu Sufyan lenani ɓe, Muhammadu wurti jotta kam aatan geelooɗi maɓɓe. O jotta kam ɓe ngurti jotta kam haa ɓe yaha ɓe kisna geelooɗi ɗo jawle maɓɓe ɗon ɗon. Ɓe ngurti goo, ɓe heɓi habaru boo fahinta geelooɗi goo kisi. To hawtaade ɓe non fuu ɓe wi'i ɓe lorata. Wafahum Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wafahum Rasulullahi, zalika annahum lamma balagul Juhfa, wafahum Rasulu Abi Sufyan, wa qala lahum irji'u faqad salimat irukum. O wi wafahum Rasulullahi ɗo nana. Wafahum Rasulu Abi Sufyan. Nde ɓe yotti haa nokkuure wi'eteende Juhfa, nelaaɗo Abu Sufyan, kañum on mawɗo haa dow jahaangal jawdi maɓɓe goo, fotti bee maɓɓe. Wa qala lahum irji'u faqad salimat irukum. O wi'ata ɓe lore, haqiiqa geelooɗi mon kisi. En mbiino Abu Sufyan, moodiɓɓe wi o tokki wakkere sahilul bahr, her wortallo maayo laawol ngol ɓe mbooway, o heɓi o hisni geelooɗi goo. Nden ɗon goo nde ɓee ɗoo goo wi'i ɓe non, fa qala Abu Jahl, nelaaɗo Abu Sufyan wakkati wi'i mo non, sey Abu Jahli wi'i, la wallah, hatta naqdima Badran wa nashraba al-khamra wa nanhara al-juzura wa tadribu alayna al-qiyan fa yatasama'u bidhalika an-nasu wa yahabunana. Abu Jahli, a yi Badran, ƴaggaare goo sike. O wi, kaay, hunoraago Allah, min lortata sey to min njotti haa nokkuure wi'eteende Badar. To min njotti ton, min njara mbal, min looƴa geelooɗi, horɓe piya bawɗi dow amin, yimɓeeji pat nana min, ɓe kultora min. Asee nga anndaa nga heyi waatugo on. Ɗum hitaande ndeye konu Badar waɗi? Konu Badar waɗi hitaande ɗiɗaɓre eggugo Annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Makka hoota Madina. Perol Annabiijo hitaande ɗiɗaɓre. Ɗum laati bo nder lewru suumaye, 17ɓre lewru suumaye. Ɓe ɗon mbi'a ko fondanta miilaadi, ko fondanta dayeeki Annabi Isa alayhi salatu wa salam bo, ɓe wi ɗum 13ɓre lewru mars. 13ɓre lewru maris, hitaande bo 624. An anndi ko on ɗon? To hitaande 624ɓre on konu Badar waɗi. Ɓaawo maajum en janngino konu ɓe Yahuuda en, en janngino ko saalino. On ngejjiti ɓe. Naam? Bani Qurayza. Bani Qurayza bo ɓaawo ɗon waɗi hitaande 27ɓre. Non non na? To kayum bo banni ɓe wi haa waɗi kayum bo konu muuɗum. To ɗo ɗo hitaande ɗiɗaɓre eggugo Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam Makka hoota Madina on ɗum waɗi. To ɗo bo nden ɓaawo ton on kadi haala konu Bani Qurayza bo waɗi ɓaawo ɗon. Allah Ceniiɗo wi'i, onon muumini en, taata wa'e ba ɓen gurtiiɓe ci'e muuɗum dow ƴaggaare. Ƴaggaare maɓɓe man on, kanjum ɓe mbii kadi, wa ri'a annaasi, e yiinuki yimɓe. Kadi haala geelooɗi mon on njahanno on hisna ɗi, ɗi heɓi ɗi kisi. Ko yaarata on fahin, on heɓi geelooɗi mon bee jawle mon fuu hisi. Ɓe mbii, kaay, minin kam min lorata sey to min yotti nokkuure Badar tawon. Min njara mbal ton. Nden min looƴa geelooɗi, horɓe fiya bawɗi, yimda min haa nokkuure wi'eteende Badar. Yimɓe pat nana, to ɓe nani go ɓe kultora min. Ɗo ɗon Abu Jahli go nga yahi nga waati kadi. Kanga bee ko nandi e maaga ka fuu wayne wayne en 70. Wa yasudduna annasa, ɓe ɗon padda yimɓe, ɓe ɗo haɗa yimɓe an sabilillahi, accina ɗatal Allah. Wallahu bima ya'maluna muhit. Wallahu, Allah, muhidun, piɗɗitiiɗo, bima ya'maluna, ko ɓe kuwata. Bil ya'i wat ta'i. To o wi bete, wallahu muhidun bima ta'malun. Allah piɗɗitiiɗo anndal ko on kuwata. To yaake nden kam lisme kadi, deydey ko Allah Ceniiɗo umri on, taa waɗe ko luuti non. Haa aya, wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a annasi. Asbabu nuzulil aya, sababuuji jippaaki aya man. Akhraja Ibnu Jaririn inda Muhammad ibn Ka'b al-Qurazi. Muhammad ibn Ka'b al-Qurazi, kanko mo Bani Qurayza. Yande konu Bani Qurayza go, en mbino ɗon bo Sa'd ibnu, noy o wiyete? Sa'd ibnu Mu'az, kanko on annabiijo duŋani o hiita ɓe. O hiiti ɓen go kiita maɓɓe, kala mo yotti haɓgo ka fu on man mbare. Rewɓe be ɓikkon bo dahe. To kanko Muhammadu ibnu Ka'bin al-Qurazi ɗo, yaake nden o pamaro, o nyuufaaki. Kanko woni nder kisɓe. O filli hadiise on Ibnu Jaririn wurtini ha Muhammadu ibnu Ka'bin al-Qurazi. Qala, o wi, "Lamma kharajat Qurayshun min Makkata ila Badr." Nde ni Quraysinko'en ngurti daga Makka, ɓe njahan nokkuure wi'eteende Badar. Ɗum innde nokkuure on wi'ete Badar ɗo, na innde konu man. Ɓe inniri konu Badar ɗo ngam konu waɗi ha nokkuure man. Kharaju bil qiyani wad dufuf. Ɓe ngurtidi be horɓe, gimooɓe, be bawɗi fuu. Fa anzala Allahu, ɗon Allah jippini, "Wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a annas." Taata laate ba ɓen gurtiiɓe daga ci'e muuɗum dow ƴaggaare e yiinuki yimɓe. Nden wa yasudduna an sabilillah, ɓe ɗo fadda yimɓe, ɓe kaɗa yimɓe bo laawol Allah. Wallahu, Allah ba muhiɗun pilitiiɗo anndal bima ya'maluna, ko ɓe kuwata. To ɗo wolwana ɓe bo bima ta'malun, ilman, Allah pilitiiɗo anndal. Nde ni ni laatake o ɗo anndi ndaa ko wurtini on ɗum ƴaggaare yiinugo yimɓe be haɗgo yimɓe diina, fa yujazihim bihi, kadi o warjoran ɓe be maajum. Onon muumini'en, onon ka taata wa'e non. Wa iz zayyana lahumu shaytan. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم، وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. قال جل وعلا: وإذ زين لهم الشيطان, wakkati Sayɗaanu jaknani ɓe. Waskur, innu, siftoru, إذ زين لهم الشيطان, wakkati Sayɗaanu, kanko wiyete Iblis, زين لهم, o jaknani ɓe, o fawnani ɓe, أعمالهم, kuuɗe maɓɓe, بأن شجعهم, o suusɗini ɓe, على لقاء المسلمين, dow fottuki be juulɓe. لما خافوا الخروج, nde ni ɓe kultori wurtuki, من أعدائهم, iggo e konne'en maɓɓe, Bani Bakrin, inneteeɓe Bani Bakr. Heeferɓe Makka goo, ɓe kultorino wurtugo yaha konu goo. Ɓe kuli konne'en maɓɓe, kamɓe wiyete Bani Bakr. Ɓe wurta daga Makka haa ɓe yaha konu ɗo. Bani Bakrin ɗum ɓe, وكانت قريبة من قريش وبينهم الحروب الكثيرة. Ɓe laatake kamɓe ɗo, ɓe ɓadiiɓe heedi Quraysinko'en. Nden bo kaɓe duumiiɗe ɗonno hakkunde maɓɓe be ɓee ɗo man. To kadi ɓe kuli wurtaago ɗon. Nde ɓe kuli wurtugo goo, وقال لهم, nden Iblis, Sayɗaanu wi'ata ɓe, لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. Sayɗaanu wi'i ɓe, لا غالب لكم اليوم, handeere nde walaa jaaloowo on, من الناس, iggo e yimɓe, وإني جار لكم, min o mi taakorammeejo mon, min mi keddiɗiraawo mooɗon, min Kinaana, iggo e lenyol wi'eteengol Kinaana goo. O wi'i Kinaana man ɗo laatake ɗum lenyol goo, kamɓe wi'ete Bani Bakrin. وهم قبيلة كنانة, ɗum lenyol haa Kinaana, kamɓe Bani Bakrin ɗo. O wi'i, وإني جار لكم, min ɗo mi taakorammeejo mon, mi keddiɗiraawo mon. وكان أتاهم في صورة سراقة بن مالك سيد تلك الناحية. Sayɗaanu warani ɓe haa suura, warani ɓe haa natal Suraqatu bnu Malikin. Kanko woni jaagorɗo ndeya ton ma wangeere. Nde o wari goo ni ɓe ɗon ngi'a ndaa goɗɗo mo ɓe anndi on. Nden o wari o ɗo wolwana ɓe, o wi'ata ɓe hannde ka walaa jaaloowo on. Ngam min o mi keddu mooɗon, miɗo anndi haala yimɓe man, ɓe fuu maɓɓe no ɓe ngoni, on kisan. قال ابن عباس: جاء إبليس يوم بدر في جند من الشياطين. Haa o wi'i, وإني جار لكم وكان أتاهم ɗo, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, o wi'i, جاء إبليس يوم بدر. Iblis, kanko woni Saytaanu Allah inni, إذ زين لهم الشيطان. Saytaanu man Iblis ɗo o warani ɓe yande konu Badar في جند من الشياطين, haa lawaale kaɓooɓe iggo e sayɗaanuuji. معه راية, o warani ɓe, heeferɓe on o warani dey. معه راية في صورة رجل من رجال بني مدلج. O ɗo woni, o ɗo mari natal, suura, foto. Gorko mo iggo e worɓe Bani Mullijin, gorko man kanko wiyete Suraqatu bnu Malik. Nde ɓe ngi sayɗaanu go wari ni, nda ɗum Suraqatu bnu Maliki non ɓe ngi. Nden fa qala lil mushrikina, kanko sayɗaanu o wiyata heeferɓe yo, "La ghaliba lakumul yawma minan nasi." Hande ɗo wala yimɓe fuu jaaloto on. Ngurte, njahe kaɓe, wala goɗɗo jaaloto on ko gooto. To o wari o susɗini ɓe dow haɓre banni. To kamɓe go deydey naane ɓe ɗon no hultora, nde o susɗini ɓe go walliti ɓe kadi. Jonta ka haa dow cuusal. Falamma tara'atil fi'atani, wakkati geɓe ɗiɗi ngi'otiri, iltaqatil fi'atani, geɓe ɗiɗi potti, al muslimatu wal kafira, yeɓre juulnde be heeferde, laatiiɓe juulɓe be laatiiɓe heeferɓe, nde ɓe potti, wara al mala'ikata, kanko go sayɗaanu go, mo wardi be suura Suraqatu bnu Malikin go, wakkati man sey o yii mala'ika en. Wa kana yaduhu fi yadil Haris ibn Hisamin. Yaake man jungo maako ɗon haa jungo Harisu ɓii Hisam, ɓe ɗo nangotiri juuɗe. Wakkati nde o yii heeferɓe potti be juulɓe, o yii mala'ika en, na mala'ika en jippino dow asama sike. En jangino aya, "Yumiddukum rabbukum bi alfin." Jawmiraawo maɓɓe ɓeddin ɓe be mala'ika en 1000. Haa Suuratul Ali Imrana, Allah wi o ɓeddani ɓe be 1000, 3000 ɓaawo ton, 5000 kadi bo. To nden o wi, "Wala, wa man nasru illa min indillah." Nasaraaku ballal ka wala ko woni, wona haa Allah na ngam ɗuuɗugo. Yaake man juuɗe maako, o ɗo nangotiri be juuɗe jagorɗo lenyol feere, ɓe ɗo njaha. Kanko go o yii nda mala'ika en ɗon jippo. Yaake man go sey o hultori kadi. Kanko sayɗaanu go. Nakasa ala aqibai, sey o lorti ɓaawo ɓaawo. Nakasa raja ala aqibaihi, o lorti dow teppe maako. Kanjum woni o lorti ɓaawo ɓaawo, hariban o doggoowo. Wa qala, o wi, "Inni bari'un minkum, inni ara ma la tarawun." O wi, "Min kam mi barriɗo haa mooɗon, min o miɗo yi'a ko on ngi'ata jonta dey." Wa qala lamma qalu lahu, wakkati ɓe mbi mo, "Atakhjuluna ala hadha al hal?" Kadi a dujjan min haa yaake ɗo na? Nda jotta ka a susɗini min haala haɓre, min ngari min kaɓan be juulɓe. Nden jotta a wi'a a doggan a acca min? Ɗo kadi o jaabi ɓe kadi, "Tatruku nasratana fi hadhihi al hali?" Kadi a accan wallugo min ni banno min ngorri jotta ɗo? An bo susɗinino min haa min kaɓano. Nden yaake man on o jaabi ɓe kadi. O wi'ata ɓe, "Inni ara ma la taraw. Inni bari'un minkum min jiwarikum." Min o mi barriɗo iɓgo e takorammeeku mon. Wondugo be mooɗon, ɓadortirgo be mooɗon ɗo, mi barrake, mi fiɗɗake ɗum sam. Inni ala ma ara tarawna. Ngam min o miɗo yi'a huunde nde on yi'ata. Minal mala'ikati, iɓgo e mala'ika en. Miɗo yi'a mala'ika en ɗon jippo daga dow, onon bo on ngi'ata ɓe. Inni akhafu Allaha, miɗo hula Allah, an yuhlikani, to o halkan mi. Tata jotta ɗo Allah bara mi haa ɗo. To, a yi no bo o torino Allah seniiɗo, o wi, "Anzirni ila yawmi yub'asun." Sabbitinam min o haa yande yimɓe ƴummitinte. O wi'ata to kadi, nda jotta ka ko mi yi'ata ɗo, onon on ngi'ata ɗum. Kanjum min kam mi hulan ɗum jonta. To, nden o wi'ata, "Bi taslidil mala'ikati alayya." O wi, "Tata ni Allah jalna mala'ika en mi yi'ata ɗo dow am jonta ɓe mbaran mi." To kanjum kadi min kam mi fasiti ko mi wino mi keddiɗiraawo mooɗon. Wala jaalo on hande iggo e yimɓe goo, min kam mi wurtake haala mon, mi wallata on sam. O wi to nini sayɗanu wino, "Anzirni ila yawmi yub'asun," sabbitinam haa yande yimɓe yummitinte. Nden Allah seniiɗo wi mo, "An a ɗon nder sabbitinteeɓe haa yande yimɓe yummitinte." Nden haa ɗo bo o wi o hulan mala'ika en ɗo ta mbara mo. E noy ɗum jaabirte her man? O wi ɗum jaabete bi annahu li shiddati ma ra'a min al hawli. Ngam saatugo ko o yi'ata iɓgo e kuleeli. Kanjum en wi kulol to loowi ɓernde, halas, wala ko luttani ma jotta ka sey pargal to heɓoto. Hawtaade be Allah seniiɗo wi mo, "Innaka minal munzarin." An a ɗon nder sabbitinteeɓe. Amma yiigo mala'ika en nde o hultori ɗo, o ɗo yi'a jotta to hakkilay o maayan jotta de, sey pargal luttani mo kadi. Yo, nasi al wa'da bi annahu minal munzarin. Yaake man sayɗanu yejjiti be ka Allah iinanino mo kanko o ɗon no nder sabbitinteeɓe goo. To, ɗon man inna saytana la khawfa indahu. Sayɗanu ka wala kulol haa woni haa muɗum dey, wa illa lama kafara wa adalla gayra. To sayɗanu hulanno Allah, na o hufrintano Allah. To sayɗanu hulanno Allah, na o majjinta yimɓe. To jotta kam na Allah o hulata, maygo ɗo on o hulata kanko. Ah, ɗo man bo fahinta na o huli ko o hisata. Maygo ka ragare fu o maaya. A yi wakkati nde Allah seniɗo meedi mo, nden o wiyata, "Anzirni ila yawmi yub'asun." O tuubayi, o wiyayi Allah, o tuubi, Allah yaafo mo dey, o wi kay, Allah sabbitina mo kanko ka hayande yimɓe ƴummitinte on. Allah wi, "Qala innaka minal munzarina ila yawmil waqtil ma'lum." A sabbitinteɗo, amma ha wakkati ñalawmaare andande. Hanko ka haaje maako o sabbitine, o mayata sey yande yimɓe ƴummititta. Na ni on kanko o wi'oyino, kay Allah seniɗo wi mo ha wakkati andaɗo. Woodi yaake luwarre fuufete, yaake man ka sayɗanu mayan kadi. Kanjum o wi, "Inni akhafullah," min miɗo hula Allah, ani huli kani to o halkan mi. Miɗo hula Allah ta jalna malaa'ika en dow am, jonta ɓe mbaran mi ha nokkure nde. Wallahu shadidul iqabi, Allah sata yangadajo. Yangada ka sayɗanu wiyata har ɗo na yangada ka alakhira o hulata dey. Yangada ka maygo maako jonta. Banno on en mbi to ni o hulanno Allah ceniɗo on kam, o tubananno Allah, o hufranta ɗum. O tubananno Allah, o majjintano jeyaɓe Allah. To yasihu an yakuna min jumlati qawli shaytani wa atizarihi. To ko bo ɗum laata ɗum bolle goɗɗe feere puɗɗitiɗe ha bolle Allah, wallahu shadidul iqabi, laata Allah on fuɗɗiti bolle mum feere. Malla bo daga o wi, "Inni akhafullah," min miɗo hula Allah. Kanko sayɗanu man ni, o wi, "Wallahu shadidul iqabi," Allah sata yangadajo. Yangada man fu ko o hulata ɗo mbarego jonta go. Is yaqulul munafiqun. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. Is yaqulul munafiqun. Is kadi bo uskur siftoro an Muhammad wolwu. Is yaqulul munafiquna, siftoru wakkati nafiki en mbi'anno, walladina fi qulubihim maradun, e ɓe jawo woni nder ɓerɗe muɗum, garra haula'i dinuhum, ɓeɗo dina maɓɓe estiɓe dey. Al munafiqu, kanko on suuɗowo keferaku nder ɓernde maako, nden wangina kuuɗe dina. Ɓi Adamajo wangina be suuɗa nder ɓernde muɗum fuu, imanaku ɗo on nafata mo. To nini keferaku ɗo suuɗi nder ɓernde nden wangini kuuɗe dina, ɗum nafata, on man innete munafik. Nafiki en bo Allah seniɗo wi en, "Innal munafiqina fi darakil asfali minan nar." Nafiki en kamɓe saɓɓata ha mbeɗu les lesu iggo e yiite. Heferɓe fu dow maɓɓe gonata. Nasalullah salamata wal afiya. Is yaqulul munafiquna, wakkati nafiki en ɗo wi'a, asbabu nuzulil aya, sababuji jippaki aya. Qawluhu ta'ala, "Is yaqulul munafiquna," rawa Tabarani fil Awsadi bi sanadin da'ifin. Tabarani, o woodi defte maako ɗiɗi, Kabir be Awsat be Sagir. To haa ɗo hadisewol ngol o filli haa deftere maako Awsat, na kanje tan o mari de, goɗɗe fuu ɗon. O filli hadisewol ngol haa deftere maako Awsat bi sanadin da'ifin, be tugolgal tampungal. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qal, "Lamma anzala Allahu ala nabiyyihi bi Makka." Wakkati Allah jippini dow annabijo maako Muhammad sallallahu alayhi wa sallam haa Makka, "Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur." Sese jama'are hawema ɓe hokkita ɓaawo. Qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, "Ya Rasulallah, ayyu jam'in?" Nde aya may jippi, Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ƴami Nulaaɗo Allah. O wi kadi jama'are nde ka ɗum ndeyeere, jama'are tamminde doggugo ɗo ɗum ndeyeere. Umaru ƴami Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Wa dhalika qabla Badrin, kanjum ɗo daga yeeso konu Badar waɗayno bo. Nde o ƴami mo, "Falamma kana yawmu Badrin," nde laatake yande konu Badar, "wan hazamat Qurayshun," nden Quraysinko en kawi, habre go nde wayne be wayne 70 bara, wayne be wayne 70 daha, woɓɓe luttuɓe doggi. To ɗon go nayi ɓe kawi, har ɗon go kadi, nda Umar bo artino ƴami Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. "Nazartu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi asarihim musalliman bisayfi." O wi se mi laari Nulaaɗo Allah, nda mo ha ɓaawo maɓɓe, kanko ɗo oɗo ɗoofi kaafahi, yaqulu, oɗo wi'a, "Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur." Sese jama'are hawema, Ɓe dokkitan ɓaawo, fa kana li yawmi Badrin. O wi ɗo, ɗo laatake yande konu Badar on. Fa anzala Allahu fihim, sey Allah jippini nder maɓɓe, hatta idha akhadna mutrafihim bil adhab. Haa nde min nangiri neminiiɓe maɓɓe be yangada, haa jarara gare aya. Wa anzala, Allah jippini, alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufra. Bela a yi'ay, a anndana ɓen wattiniiɓe moƴƴere Allah keefeeraaku. Ndaa ko Allah moƴƴi ɓe jawdi, teddugo leñol, laamu, nden ɗon fuu ɓe waɗi ɓe kufrani Allah. O wi, ramahum Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa wasiyatuhum ramya. Nulaaɗo Allah fiɗi ɓe, o nokki jaaraandi nder junngo maako ni, o wukki ɓe. Wukkande woore man ɗon nde he'i ɓe, ɓe fuu maɓɓe. Wa mala'at a'yunahum wa afwahahum. Nde hebbini gite maɓɓe be kunduɗe maɓɓe fuu. Hatta inna rajula la yuqtal wa huwa yaqdi aynayhi wa qa'an. Haa laati goɗɗo ɗo mbare ɗon ni, o ɗo hilli kanko wa yiggugo gite maako, haa goɗɗo wara be balmol fuu mbara mo, o anndaa ma sam. Fa anzala Allah, Allah jippini, wa ma ramayta iz ramayta walakinna Allaha rama. An a fiɗaay wakkati a fiɗi, wubande nde a wubi ɗo, sekaaka ɗum Allah seniiɗo on fiɗiri ɓe be maajum. Wa anzala fi Iblis, Allah jippini haa Iblis. Falamma tara'at fi'atani nakasa ala aqibayhi. Falamma tara'atil fi'atani, wakkati nde geɓe ɗiɗi ngi'otiri, yeɓre heeferɓe be yeɓre juulɓe nde fotti, nakasa ala aqibayhi. Sayɗaanu ka lorti dow teppe muuɗum, doggi kayum. Wa qala Uqbatu bnu Rabi'a wa nasun ma'ahu min al-mushrikina yawma Badrin. Uqbatu bnu Rabi'a be yimɓe feere hawtaade be maako, ɓe wi ɗo ɗo ɗum yande konu Badar on ɗum waɗi. Kamɓe man ɓe wi noy? Ɓe mbi, garra ha'ula'i dinuhum. Ɓee ɗo diina maɓɓe esti ɓe dey, juulɓe on ɓe ɓarlanta ɓe wi non ɗo. Fa anzala Allahu, sey Allah jippini. Iz yaqulul munafiquna walladhina fi qulubihim maradun gharra ha'ula'i dinuhum. Siftoru wakkati naafiki en wi'ata be ɓen ɓe nyawji woni haa ɓerɗe muuɗum, estake ɓe a ton ma diina muuɗum. Du'fu itiqadin, ɓe tampuki haɓɓere woni haa ɓerɗe muuɗum. Ɓe wi, garra ha'ula'i, ɓe estake ɓe a ton ma almuslimina juulɓe, dinuhum, diina maɓɓe on esti ɓe. Iz kharaju, wakkati ɓe ngurti ma qillatihim, hawtaade be famɗuki maɓɓe, nden yuqatiluna al jam'a al kasira, ɓe ɗon haɓda be jama'aare ɗuunde. Kamɓe go juulɓe go 313, nden heeferɓe bo 1000 malla 1000 ko luuti 50. Tawahhuman, dow wahmuki, annahum yunsaruna bi sababihi. O wi'i kamɓe go ngam sababu diina maɓɓe, ɓe ɗon ngi'a kamɓe ɗo ɓe mballete, ɓe heɓan jaalorgal. Heeferɓe go ɗon wi'a ɓee ɗo kana diina maɓɓe on esti ɓe. Uqbatu bnu Rabi'a be yimɓe feere hawtaade be maako ibgo e heeferɓe, kamɓe mbi haala man bana ni yande nden. Qala ta'ala, Allah ɓaŋiiɗo wi fi jawabihim, her jaabaago ɓe. Wa man yatawakkal ala Allahi fa inna Allaha azizun hakim. Wa man yatawakkal ala Allah, ko moye yoftake fii mum dow Allah, yasik bihi, o ɗon hooli Allah, o ɗo anndi fakat fakat Allah wallan mo, maran nasaraaku, o ɗon dow imanaaku. O yaglibu, on man o jaaloto. Fa inna Allah, anndu Allah, azizun, jaaliiɗo. Fa inna Allah, anndu Allah, azizun, tedduɗo, ghalibun ala amrihi, jaaliiɗo dow fii muuɗum. Nden kam o ɗowtani mo, kayum marata jaalorgal. Hakimun, jam hikimaajo bo, fi sun'i, her kuugal maako. Kuugal maako ngal o huuwata ɗo, o goniijo her maagal. Nden kam fakat fakat mo nuɗɗini, nden hoolake Allah, kayum marata jaalorgal. Naa ɓee ɗo ɓe nuɗɗinaayi Allah, nden ɓe ɗo tokkitini labbi maɓɓe on marata jaalorgal. Naa yiyande man ɓe kisaayi kadi. Nden Allah seniiɗo wi, "Walaw tara iz yatawaffa alladhina kafaru almalaika yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa zuqu adhab alhariq." Nas'alullah salamata wal afiya. Salli Allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.